أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإحسان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرا بمسيبية بوبي فوت بليس on calminama on jurama e mbaji kubtudindi gondu calminadi gondudi e needi e netare e neware. calminali islam din goni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. on biyama odon jarro odon jafo odon gacci hakki yo Allah yaafo en, yo Allah jabal en dewme, yo taw en kibi baraji chomido e di korkaka, yo taw en kawri kadi e jamma chomido o ganduda e lewru e baraji gonditendi. Amin. ko non kadi en gari wadde yewtere men, yewtere korka de kewdon yebde kala saha e wadino balde alhamdulillah rabbil alamin en wawi on kattima yewtere nde kadi ko nonni ko namton don ko e ko kalano ko wona hen goƴaji mon ina sellano ina wonano jam ko enen jogino tan conférence uji e ko dum wonno alhaali o on jiyani jewte de do balde didi wala tate jawtude de en badani émission onon jaabo en hano feewi e tawno sahaji ara gollo gollal kono ko gollantebe gollal ngal jeey gollal ngal e dum non kadi so tawi min kaali ko onon taki amin kala ko min badi ko onon takada min bada wadde minen ne so min badani so manki onon jarro onon jaabo ngacci hakki e ko dum hande kadi en gari haalde yewtere men en gandi ko wakati e nanda julde ko wakande tindim ko heddi ko heeway eden gone nyalaw men hande no gase jeetabijo e enen kala hen tan wona sallallahu alaihi wasallam wasiytuno ko leñol mum e ko yamirtuno ko leñol mum ngal sanga enen ne garen hen kala hen seede hakke gandal men ko ganduden hen mi be mbawna proati. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. نبي صلى الله عليه وسلم حبر حديث أوغا ابن عمر رضي الله عنهما يوعد الله نبي وإن الله صلى الله عليه وسلم وفرلي غندودا يلتندي مدو هوري وفرلي دم e kala ganduda juldo o fardi dum o wi ganda yondo yaltin ganduda ko wite kiloji didi bangal mazmi imam malik no addirni dum kalten bangal masal imam malik ganda fodde kiloji didi ina wawi manko ina wawa man burtu don kono ko kiloji didi fodde kiloji didi enen kam ko kiloji didi dum jamirten ni wadi non wadi ganda madhabaji gaddobe ko buddum woni wiyo kiloji setona do kiloji didi liba wonkadi addobe ko buddum kono kalade ni madhhab imam malik ganduda ko kiloji didi o yamiri kadi yo dum totte kiloji didi non o yima gawri mum walla tamara mum yani ko buri ko seddu tan o farli dum e juuldo ganda gilay jiyaado non woni dimo dimaajo e woni kadi gorko woni debbo woni cukalel woni mawdo ko juuldo kala o farli dum o yamiri dum kadi ganduda yo yeltine yo muddu honde yeltine ko adi de ganduda yimbe be ina jalta juulirde ko ganduda futuro so muti nangi so muti nangi so wirnima won nyalawma woni jango woni julde korka ummaade don to nangi muti do ha faade jango ko adine yimbe be pummoyta neddo yek yimbe ngada bawa yeltin don muddo hoore
حديث من البخاري أبو الكبير ود أن فيا أيها العبد إهما أن جيادو الله جود كورو ودي أخرج زكاة الفطر فإنها واجبة وتجب بغروب الشمس ليلة العيد ومقدارها صاع 4 أمداد بمد الرجل المتوسط أن جيادو الله كورو يلتن مدو هوري sabu ya faamudo hoore ko wajibu na sallallahu alaihi wasallam farridu be kala juul ina waddi non yalti dum de e birnogol nange mudgol nange fewde ganduda jango hoto yimbe feede nyalamu julde o hoto yimbe ummade julde ay me gartude julirga yaani ya yaltin so nange ummade nange muddi ha faawde ko adinde ari ha juuloyde e fummoyde yo tawa yalti ma pari fodde le non kono biiden ni ko ganduda ko kiloji ɗiɗi to madhhab imam Malik ganduɗa ɗum wato khayyaru min al urzi aw at ta'am at tayyib wala tukhrijha min ar radi wa qad qala ta'ala lan tanalu al birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa yamiru yimɓe jaltin ɗum ila e maaro ha ko ñamete ko moƴƴi yani wadde yaltinen ko ganduɗa wuro ngo to gonɗa ɗo ko ɓuri ko ɗon wawde ñaamede so gawri so maara so makka so tamaroje ko ɓuri wawde ganduɗa ñaamede ɗo ne hutorede ya yaltin ɗum jaltina totta ɗum mbaɗa ɗum muddo hoore hoto noon yaltin ko moƴƴani on ma ƴeew kedde maaro ma ko waɗi cuɓa maaro ha heddo maaro ko laaɓani ko wonnama jaltina walla ƴeewa gawandi ko heddino ko guila duuɓi ƴettanawa ƴeew ko moƴƴi jaltina sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun o nala Allah subhanahu wa ta'ala wi ko neddo o a hebata moƴƴere so wonande tuttuɗa ganduɗa nafɓuɗa e ko ɓurɗa yidde ko jiɗɗa ko itta nafɓa ɗum a wiyaka ya ƴeew ko ɓuri ko moƴƴude itta tottare ala ƴeew ko moƴƴi ko timmi ko moƴƴi ko jiɗɗa ko itta tottira itta hen mbaɗa muddu hoore ko ɗum ganduɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi يجب أن يخرج كل واحد صاعا من الطعام عن نفسه ولا يشترط طعام معين بل من طعام البلد من التمر أو البر أو الشعير أو الأرز أو الذرة أو الدخن وغيرها مما هو طعام أهل البلد. غندا كانكو نلا صلى الله عليه وسلم نكو هذه نو كو يندي من كو يو ندو ايلتي مودو هوي ويا يلتين غندا كو غندا موني فوف كو يو يلتين فدي كيلوجي موندي ما سمي امام مالك جابر دوم تو كالته sarba kanon wiya ko gawtin yaltinte wala ko martin yaltinte ko ñamde ni ganduda sa wala mbaɗa tamaroje sa wala mo biyami ko wuro ngo dal ko ñamata ko ñamate ko wuro ngo ɗo ñamede ya yaltin ɗum ene je won hen hande jaltina khalis won yaltinoɓe khalis ƴiima fodde ganduɗa ko poɗɗa ko yaltinni ƴetta khalis jaltina funno hande aduna o yimɓe ɓuri wawde hutorade ko khalis kono kam ko ari ko ɗo e ko kalten ko ari ko yamira ko gaye ko ñamde ko ɓuri ko wawde hutorede wuro ko e wuro ngo kono noon won hen jaltina on noon mbiyata ko hande aduna o ko khalis o ɓuri sohlede kono fodde nde kam yo tim nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wi ko yo ɗum yaltina ko wuro ko wawi hutorede jaltira ɗum tottira ɗum mbaɗa ɗum ganduɗa muddo hoore ko adiide ara yaha fummoyde walla ko adiide ara arta pumirgal ummari tan so nangue muti fewre ma juulede tinnoɗa jaltina sabu noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗirtuno kadi ko ɗum o yamiri yo waɗe kadi ko noonne kadi ganduɗa ɗum ina waɗɗi yaltina muddo hoore nde ina waɗɗi ganduɗa anis saghiri lam yasum wa kadhalika al majnun wal nufasa wal marid wa ghayrihim min al muslimin waɗɗima e cukalel hay cukalel ngel hoorata muyno wele hoore mum comme no so hande wono jam hande so wona men ñalawma nogasi jeenayi so cukalel jibinama hen yaltinante muddo hoore
ɗon ha faade nde fajiri seeko woni hen mbi ha faade nde fajiri seeko to woni hen mbi ko ha faade ñalawma juulde o ummade noon ɗo futonde ɗo so nangue mujji avant fajiri nde seeko so neɗɗo jibinama hen koye waɗi muddo hoore koko ittante muddo hoore ɗum noon tinnode ittani hen tawɗo wimen cukalel hay cukalel ngel hoorata yettinande muddo hoore kono noonne kadi mo ganduɗa kangaɗo ittante muddo hoore kono noonne kadi debbo mo ganduɗa mo laaɓani woni jibinɗo ene wonde jam fiireru yiyam ɓesngu yaltinde muddo hoore kono noon jiiɗo fiireru mum yaltinde muddo hoore dennago ko ɓuuri ko raɓɓide juulɗo fof koko yaltinde muddo hoore ene sharɗina noon ko ganduɗa woni so tawi ko cukalel ngel helifaka jinaɗo mum so ittani muddo hoore ina sella debbo sene jogui jawdi mum ina wawi ittande hoore mum ittani ɗum ne sella gorko mum so ittani ɗum ne sella jinaɗo so ittani sukaɓe mum galle mum ne sella aɗa jogui ɓiɓɓe ma comme almuɓe a yaltini ɗum ne sella galle o ko goto jogui hen doole ina wawi yaltinande galle o ne sella kono ko ɓam ɓuri fo muddo hoore koko waɗɗi ɗum sa dañi noon baɗanɗoma noon kadi ne heeƴa ɗo wawi ganduɗa gueɗe cukalel ha e debbo mo ganduɗa e jogui jawdi mum walla cukalel guel hoore mum jogui compte banque ene wawi ittanede hen waɗane muddo hoore te kadi tinnoɗen so tawi aɗa dañi muddo hoore kadi sa tottiri muddo hoore totta ɗum miskineɓe hatto jinɓe hen ɓe sohluɓe ɓe أيها الصائم من اللغو والرفث الذي قد يحصل في صيامك وفيها طعمة للمساكين ko ganduɗa an neɗɗo o tinnoɗa e yaltinde muddo hoore o ko adi itta ɗum totta ɗum miskineɓe e sohluɓe e juulɓe ganduɗa hoɗo nemdu ɗum ha faade caggal juulirde ha yimɓe juulo e garta hoɗo ma waɗ ɗum koto nemdu ɗum saabu so tawi a nemni ɗum ha caggal julde ya faam an ɗum wonani muddo hoore jaɓaɗo kono ɗum kay wonata ko sadaka jeyete wontata ko sadaka jeeye sadakuji ɗi mbannoɗa kono kam timmata wonani muddo hoore o saabu andu kadi yaltinde muddo hoore ene ɗum ɗon ko ganduɗa jeeya laɓɓinde korkama an ko ganduɗa hen ko banɗa hen bakkat ka a tinani guilay ko haaluji mum ha eko mankinoɗa hen ko pour ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala timmitanma yaafoma kadi kala ko mankuno hen timmitin ɗum neɗɗo wadde ka poɗɗo darade e tottirde muddo hoore pour laɓɓinde ñalawma julde mo ganduɗa ñalawma julde ko pour julɓe ɓe miskineɓe mum e alɗu mum foof ganduɗa mbawa weltare rendude weltare nde hay goto fotani sunade ñete ñalawma julde joguiɗo hoto jaab bande mo jogaki suno ñande ñalawma julde hay ko wona ñalawma julde noon kono surtout ma ñalawma julde enen foof ko ɗum ballodiren beele miskineɓe ɓe mbasa yelade e ɗaɓɓoyde ñande ñalawma julde moni fo adda itta muddo hoore ma ko adinde waktu o yonat pour joomen kañum ne mbawa dañde rendude yimɓe ɓe weltare nde kono so tawi wona ɗum sa ƴeewi miskine so tawi poɗɗo ganduɗa mbo ala ina yiiloyo nden ganduɗa joomum wontat ko ɓeene kirsa kañum yahan ñaagoyo en ƴeewoy ina yurmani ñaago okke ene wilde kono ina muusi ganduɗa mboni fof jogui ne wawi hoore mum jaaha ara ñaagoyo wadde an juulo o tinno jaltina muddo hoore pour nde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam fari ɗum kadi jaɓen kadi rendude weltare nde hoto jaɓen hay goto min suno e ñalawma julde tinnoɗen ballodiren kadi tinnoɗen jarrodiren jaafodiren ñalawma julde so jii ganduɗa ñalawma julde ganduɗa wiye yimɓeɓe foof yo belto ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴiri mum e ganduɗa teddugal ngal waɗande jihad Allah kadi yimɓeɓe jogui ko julɗele ɗiɗi ñalawma julde korka e ñalawma julde taske waɗi tinnoɗen denden hen weltare paamen enen foof kene miskineɓe aduna o jogui million ngaji ɓe eɓe ngala haydara ɓe foof ko miskineɓe to Allah enen foof kene miskineɓe kadi noon kadi gandata neɗɗo o andata tigui tigui ko miskine ganduɗa ƴeew so tawi haalis one nafa so jomum ruttima e jomum
wallahi so lotaka o lotata hoore mum so ittaka ko ɗon luuɓe ko mum warti yimɓe so ƴewanaka kasanke wawa yaade sodne hoore mum so juulaka wawa julde hoore mum so asnaka hinande wawa asande hoore mum so ubbaka wawa ubbude hoore mum kadi tengtinde tan neɗɗo o ko miskin gaddirta yimɓe fof miskineɓe ƴeew ndeysan neɗɗo so maayi so gala o wonno ko wawno wonde o ittama gallama ko addama guito wonna étage uji ha woni lees hôpital walla taw ko galle mum sanki ittama toon ha addama lelnama balankoor leggal taw ganduɗa koye posaji climatisation wonde lelne e leggal nanne loote lelne yeeso yimɓe miskineɓe ndaro ina duwonama ha ubbe ko hollum gaɗinta ko juumo miskin wiide ko ɓuri fo ɗo alfatiha salatu fatiha ko yelanede te an gurdoma ina wawi ni taw ara yimɓe al miskine ne yeloma mbasa ɗum sakkade te hande an ana leli an wonno joom jawdi kono ƴeew an ko miskineɓe cakkotoma fatiha salatu fatiha ikhlas walla la ilaha illallah walla mbanima astahfirullah walla mbanima qul wallahu ahad aɗan sakke ka a jelanaɗo aɗan sakke wadde ene fokki miskineɓe woni dañƴo o ko dañƴo rewiri Allah walli miskineɓe ɗe neɗɗo o woni jawdi ma koko dañƴa ñamɗa cekkiɗa balluɗa miskineɓe ko ɗum woni jawdi ma ko heddi ko ronoɓe jeeyi jeeɗa e jawdi ma koko ñamɗa e ko balluɗa wadde tinnoɗen ballodiri te ɗum henera sallallahu alaihi wasallam ferri mum jafano kala ko woni tatande koto min so feewi ko ɗum wonno yidde men e anniyaji men ganden ko Allah timmuɗo timmini haala ɓe kono min kaalowo ɗum timmani tawno in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ɗo jarro onon jafo gacca hakke yo Allah waɗi hen yarraɓe yafaɓe yo Allah waɗi hen yarraɓe yafaɓe bi jahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ان دوني مكala dendagal julɗo en jafnimo ɗum kadi min jii golle mon yo Allah yoɓon moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh